Jam ko gasi allo Jeynaba ma jafuɗade mbar mi findinani ma wallahi jam woni toon i Jeynaba aɗa andi kay oɗo waktu somi noddima ko gueɗe bane gorko tan kadi kalantuma ha ɗo ɗo kaldanmi maɗo bane gorko nattani taw galle o joni 2 heures jamma i holon liggey Jeynaba annene an kala biɗo bane gorko tan ndiwa cokkoɗa e muɗum kono an ɓuuri kam andude yaro Jeynaba ko gonga weli Allah ay hulde Allah hatta mayde 2 heures du matin yero meeɗa wonde bowal ha 19 heures saka oɗo heure e ma jafoɗa an ka puɗɗiɗo ɗanade mi woppuma ha subaka sallah jaaɓi mayen jeetu yo ok jam wal yo wallahi ɓe mbi so jinne wine nalnanya malayka wallahi fen warta kono min kam mi ala haala yero ma tawtam ɗo yero joni wi kono fuɗa kalle tate ɓicore wallahi ma o tawam ɗo yero ni ha 2 heures jamma min mi anda holko yero yiloyto bowal ko ala ɗo e nder galle he kono noon yo wat ko wela mawo andu min ala ko wawi wadde ngoɗo wuuro e nde ɗo falde komi anda an kam nembal no woni ganda an kam Ibrahima an kam sonnata e suuɗo wa fugur no pugurtumi joni joni jaltumi ɗo ka neɗɗo aɗa fiya neɗɗo aɗa finna neɗɗo e leppi o sow wadde yaaf aɗa andi min bala ɓam fof ko muusat eyyi gasi a tapir seen yaaf min ɗum ɗo fof addani am ɗanni wandemo joni on goɗɗo aɗa est ce que aɗa andi hol fottude noddude joni ni joni
surprise. surprise mate ko neɗɗo moɗo wona ministre Ministre holɗum kon ko mbir an mi ɗiwi ɗon ceerno anneni wona ministre wona mbir kay holon fonma noddu yasin noddi kam yasin holon yasin goto goto ɗum ko surprise tan Ibrahima ala anda ko ɗum yaadi appel yasin kay wona kesso e gallew i wat sees tan yasin noddi kam wi kam omo yiɗi addude ɗo sehil makko goto copine makko sehi eyyi eyyi ɓe garat ɗo on dal guila nde o resa ha joni o jibinani o waɗi ɗon duuɓi jeeɗiɗi ha hande o jibinani ha hande ha janggo matel dowlel to gorko werta less ala ɗum kam naata nder suudu maɓɓe hamono anda ɗum ɗon foof o ronko jibi eyyi aɗa andi noon ko holɗum woni hen surprise o eɗen wawi hen dañde kalis eyyi banggal ɓiɗɗo kam so Allah jaaɓi boni boni min ñaam hen ujunaji nogas donc dañɗo ɓiɗ nogas aɗa famɗi hakke ayaw mi yawi trop mata yaltani poche uji ma ceerno aɗa andi ɗum ɗon joni dil amen o ko ɗon yaltata dil mo kalandumami o ko ɗon yaltata gilnde ko resa ha joni o meeɗa dañde ɓinguel ɗon dil wawa yaltude ɗon a haali gon ceerannimi a haali gon min ko Allah waddi kam e mako mi mimsitani ay minne aɗan ko tawi ya plein de expérience expérience ma no waɗi mana no waɗi fata min ñaam hen kaali solla jaɓi an kay yo yetto tan so yettima so Allah lamɗo jeeɗu kala ko jiɗɗa mbaɗen ɗon kam miɗɗa tan 10 ha 15 millions par ce que noon aɗa andi copine yasin kam ko jogototo kalis eyyi yasin de yatta e base ala gila gandandirɗen e yasin mbatɗen ñamtiri eyi an joɗɗa joni fo a warñat joɗɗa joni fo a warñat eyyi wadde ɓayde wi noon joni addon 15 000 wiya mi sodoya tew an Ibrahima tew kewɗo addata ko teeña tew kewɗo addata ko teeña ñande fof tew hande kay eɗen mbawi sodde lacciri en mbawi sodde lacciri e mew wañama o latti min guila nde jaltanomi Fouta ha joni goppi ñamde lattiri de ceerno saɗa wawi totta kam sa wawa noon yahami ndeɗo hooram yahama mo kalsotomo tum ɗo mi yiiɗa jiiya kal tottuma gasi joni an ɗeɗo ɓalɗi fof somi namdoma ta tottaka ko namdata ko heewi Ibrahima aɗa namdo ko heewi hande Amadou haali ko muusi kam bar ko jam holko waɗi no wona jam kay battande o wi wuro amen fof tacci kam ko mbaɗɗa ha ɓe accuma mi wi mi jippinta koɗo ha so min an aɗa andi suudu woto e saha wawa jippinde wawa jippinde koɗo aɗa andi ko jinmi e nder location to ɗum ɗon tagi mbimami deñu hakkille ma go ɗum mbiyanmami ko ya hakkille ma deeñ fowru noɓe namdimo nde ya addo e base o tawi mo ala haydara o addimo mo ala ko wawi wadde ɗum ko goho dido bolo aɗa wawi jippinde koɗo kono koɗo jooɗoto a wawa jippinde ɗum wawa par ce que sal a wawa woppude neɗɗo omo waala hen ina jetta kadi hendu mo ganduɗa rewan lawol deuxièmement min mboɗo anduma mboɗo andi an woni hol yon mboɗo andi berne ma e yajande ma donc Amadou kadi mi famminma gueɗel gotel de ɗum oto nangue ni Amadou sahaji omo haala taw haalaluji mo haalata ɗi taw ko kanko tan woni ɗum créa omo wawi arde ɗo henna wima yimɓe wuuro goppima taw wona gonga omo wawi arde ɗo henna yiidema tan ala ko wawi haalandema o haalanma ɗum yo Amadou suusani ɗum omo suusi ɗum Amadou ko farceur Amadou koye suusa ay so taw koko woodi yo hakkille ma de copain gonga ni sa woni Dakar la plupart bandiraɓe ma foof jiidat ko arde ɗo ma ko weltare so taw aɗa hattani ɗum kono sa hattanani kadi kamɓe aɓe foti jogade compréhension pour miijade oɗo dey dañaɗe
o dañani omo yiiɗi jippinde amen Kamɓe- kono doole potani so ñiide ma muusi ngara daga hoore muusu ngara daga minen noon non mais c'est normal non c'est normal mon frère c'est normal d'une part parce que aɗa andi toyenna kam a majjanno wayni mais quand même ɓe fotani wadde abusé komi ari e galle par exemple tijjani jaɓade jippinde ɗum kam wona haala ete ɗum ɗon ni min mboɗo yiidi jaɓɓoɗen koyɗe seeɗa woda ko jewtuɗen hono haala amadou o ƴeew ƴettu ɗum gubba ɗum ha jaaha wuuro ha neɗɗo ou bien mawɗo kilifaɗo mbiɗoma aha miide min goppima par ce que kamɓe soɓe goppima koye téléphone uji nanata ɗum haɗama yettade koye groupe aji whatsapp ɗi nanata ɗum haɗama yettade kadi koye horaire uji ɗi nanata ɗum haɗama yettade comme sika sa waɗaniɓe moƴƴere koye groupe aji ɗi nanata ɗum haɗama yettade sa waɗaniɓe kadi ko boni koye groupe aji ɗi nanata ɗum haɗama yettade wadde taɗa nanani ɗum koye demgal amadou tan aɗa waɗa andani ɗeɗo stress fof amadou no fawma ɗum joni ala probléme an aɗa majji amadou aɗa majji mi amadou jaakinoɗo de ala oto komi jaaha jaakinoɗo oto jaaha haaluji amadou min jahlata kam o ari ɗo ne ala ko haali wuuro ngo wi fof wi an woni prip an woni premier an woni fi joom wuuro wi ni almami wuuro o wi ni wi naggam mbimi ehen a jarama amadou par ce que ko noon aɗa mbi koɗo so ari ma o addu somo yaha ma on nawat o addanima an ɗum séritie ma ɗum ko séritie amadou kono wona séritie wuuro yimɓe wuuro hen ala probléme jabɓoɗen koyɗe amen ha gueji ɗum ko jiɗmi haalandema e te hajande o jaari Assalamu alaikum. Mama ne baɗa sey mbaɗa tampere addeyi machallah ɓe haalande aduna ko minen ɓuuri yottade hen yimɓiraɓe jam nanta bam kaali omo selli machallah angam ko hammadi mama ɗo wonno réguliére ko yaha o arta ɗum ɓaade ko tikku imtiki iyere majji sehilma o waddi kadi koye bammakko kadi gila heccanke ha ɗo no kaldan mema ɗo mi eti mi indi mi rokkitedema koye kongo joni ko ɓooya mbaɗa rewan suurma an rewan suudu ha ko tikkulu joni mboɗo miyam ƴeewiyama suudu makko waɗi ya ƴeewmo mbiyama min wi yo ar mi hokkon 200 mille jahon sale ko warratamo ko ɓaɗa so yahan sale o maayo no 200 mille kam mboɗen sewi mi haali joni joni o ara ɗo hen 200 mille tan ƴeewoy mo ngaramɗo toon johon ɗo ɗum ɗo kadi mi miiɗa o tikka non kalide nan ɗon tan a fama ɗum tan kañum ko ɗacce ɗon tawe ɗon min ɗumɗeɗe ka Entrez. Hayo gorgolam. Hayo gidelam. Ça va? Ça va bien. Asil. Jam tan. Mara foftima. Nini fofto. Mi yani males ko kewruɗa. Haydara. C'est Wona sûr. haydara. Aɗa buuɓi de. Wona haydara. Andi an woni sehilam. Sa woni less mum ko ambiance wonata toon te an waɗat kam wedde. Ah. Ɗum tahi somi yiyanima mi aran mi jeeya maɗa andi. Gonga. Ok ko tahi a jippaki. Haɗa andi rek. Kaalidu tan e yayma. Kaalidu. Wadde an aɗan hen ha joni. Ha joni. Koggo noon annene yejjit ɗum yenne. Min komi jeewaɗo il faut jippoɗa ene jewten. Jejjitana kam kaalidu e yayam. A faami? Hoɗo ɓe kadma wadde vivi ma. A faami? Fof less. Mi yiɗanimo yiide aɗa wayni. Aɗa yayma. Ni no resirte. O hasbata ko ɗum woni dewgal. Ɗum wona dewgal. Woni funta hoore mum. Dewgal wona an tan ɓiɓɓe ma joom galle ma. Kay hay waddani hen joom galle mum. Ayi dewgal tubakoɓe e dewgal Sénégal c'est pas la même chose du tout. Wona gotum. Ayi ɗo resiri ɗo no muusi. Ma won gorko ma hen jeeya.
miñiɓe gorko ma hen jeeya yaye mumen ba mumen entourage mum koreji mum sehilaɓe mum ha go baali ɗiɗi nder galle he ko dewgal he ɓe jeeya wallahi ko gonga ɓe andi ko kalda ko dewgal sénégal mom no muusi wona andi moni foof e jikko mum il faut annene aɗa muña mais yaye ma min mi wawa andi ɗum ay jibinani kamma ko gonga gartuɗa gonɗa tokoram ayi gartuɗa gonɗa heñram mi wawanima sodde e goto e aduna wallahi kon soko jañi ko metti ɗum hoto yaɗu goɗɗum yo ar e am o haalda am so ɓe wallanimo hamo ballanmi wallahi way yayma mi andanamo hay ndiga ko gandanmi kono kon sehilaɓe son jewti tan yanne mon beldu mi yayma yiɗa kam a annene gorgol hoto ma haaldir noon yayam no wayirma anje wona ino waɗi kaalidu ala kaalidu mum accanam haala makko kanko ko huywere elle tan ñawre wotere e barmi wayi noon kala ko neɗɗo hirsi fof ko jungo makko ɓulata min noon ko lelimi ko ɗo fof miijotonomi ko ruttade yeyey ruttade holton mi yaha gure ala ɗum mom hotonma sa Simi yeehi. miijo ɗum yenne mi jooɗo mi wona e jamam mami nokkane mami ñammine mami yarna mi hoto wona ma e wi jamam noon sa wi noon wayta ko kan ko min mi ala ɗo ene te min mbeɗen ɗo ko Ala. min ko ɗo gonanmami yenne to wi noon sika wi noon mi hersat aɗa andi min ko an jañmi quoi an woni fafam an joni bom an ka mbomɗude ay affaire aji mawno ay an ko tagi a jangtota kam hakkude ma mo jiɗodirɗa walla ndiga mi jiɗodinmi min Eh. kelani yiɗodirede to gonmi ɗo de jangde nde ha boya tawa ini no mbaɗɗa yontede ni a wiyata hay goto yiɗama ƴamani ari wima je wasata t'aime. ƴamɓe mais bon ko an andata hoore ma tan jangde taw avant tout a ala hay goto C'est nene sûr. jangdam bonada mi yiɗa waɗude jangde e goɗɗum mbaɗa funtani kam non min oto suuɗo men nani min kon woni sehilam Waɗata kala ko expliqué. nanmi subaka ha hiiri mami haalani an wi noon en kumponirta won ko gaddanmami ah bon ko ɗum surprise